Jamma joole mon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hannde ko mawbaare 12 lewru silto hitaande 2023. Ina hawri e talaata 27 dewo haaraan hitaande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere inneteeɗo Allah inne, mo innde Allah innete, innde mum rewne heen, yo en ñallu e barke makko. Juulde mawluuda ko ñande naasaande alkamiisa 28 lewru silto hitaande 2023. Abdullahi Amadou Coulibaly, gorko mo Jowol, o wi, Pulaar wi, ɗo jaambaraagal nawi mbaroodi fof, ma ñaamde nawɗon fowru. Ndaw ko selli. Natal meɗen hannde teddiniraama denndaangal pelle Pulaagu winndere, fedde Holko Mbiɗa Pullo, fedde ɓamtaare Jowol, haalirde Matam e Kagulaade, fedde yiɗɓe Moustapha Diallo Ndiaye. Kuɗol Taan Diine Sy mo Jowol Sawto, Koninke Leñol mo Madina Kaaje Pawe, wallifo Fatimata Samba Ndiaye mo cuuɗi meɗen Kaydi, ene wonani en to senngo YouTube, Amadou Alhaji Ly mo cuuɗi meɗen Ndulumaaji Funeeɓe. Banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, jiiɗaaɓe to enɗam, renndaaɓe nguurndam, yiɗde kam e faandaare, yo joom jam waɗan en jam. On njaaraama.